Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en garti oɗo ñalawma altine ko nogas e jeeɗiɗi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati. Habruji mon e ɗemgal Pulaar ko ɓuuri hen hewde habruji men international ko noon toon to États-Unis tungnaji te kadi habruji gummiɗi toon to Maison Blanche hono kanko président Joe Biden o yamiri ministre makko des affaires étrangères kadi yo rutto toon to Moyen-Orient ɗum noon ko Israël e leyɗele won leyɗele arabeɓe ɗum ɗo fof ko ƴewte beele nanodiral ne waɗe kadi hono kontinde jaam toon godaɗo o ɗeɗo balɗe ha toon to Gaza hande toon to Washington ne tungnade habruji gummiɗi toon hono kanko Elon Musk o waɗi jillu makko toon to Israël ƴeewen kadi holko woni sababu jillu ngu. Habruji men international puɗɗirɗen ko jokkodirde Fuutangue Diaw o wawa rokkuden kadi meftande nde jogonino en guila hanki ko fati habruji morsen ma en dutto toon kadi to Palestine non ko guerre gonɗo hakkude Israël e kamɓe Hamas ne wayno kadi hande yimɓe won oppaɓe Israël naɓe hakke sappo e goho neɗɗo oppama capantati tato kadi Palestine naji oppama ƴeewen kadi holko haalata hoɗo jiita e ɗum ɗon kadi nde oɗo deeƴo nde gandanodirал ko fati ɗiɗo perlaji o dartini hono kamɓe kadi ene wayno yimɓe walloɓe ko fati ni safruji e ko way noon taw otoji mawɗi naati toon to Gaza ɗum ɗo fof ko sababu nde kadi oɗo saaha hande pellodiral woda walla bomboji kam ngala. Habruji men international manaw en toon to Mauritanie ko janggo woni feeto mbiyata feeto indépendance mo Mauritanie nogas jeetati lewru novembre laamorde leydi ndi ene décret yalti toon e ken woppa yimɓe temedere e hunde taw ko yamiraɓe yo goppe ɗum noon ko yimɓe sohnoɓe toon to Sierra Leone ko couvre feu woni toon ɗum noon ko caggal nde yimɓe kadi groupe wiɗo wat boniyankoɓe naati toon to Freetown e pellodire en e gardeji. Habruji men international kadi manaw en toon to Côte d'Ivoire hono kanko biyeteɗo Tijani Cham ene jeeya e yimɓe wiyaɓe o kañum hoore mumen yiiɗi ɗaɓɓude ardade leydi e Côte d'Ivoire ɗum noon ko ɗum woni titre uji mon ɓurɗi mawɗude oɗo journal ma garta desuji muɗum joni joni. Jam hiire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma altini nogas e jeeɗiɗi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e tati. Habruji moɗon e ɗemgal Pulaar ene wayno guiɗoɗen ko États-Unis tungnade habruji gummiɗi toon to Maison Blanche hono kanko président Joe Biden e ɗum noon ko sababude sagga mabɓe walla sohla mabɓe ƴewde ngal ɗo nanodiral walla ndeɗo e deejre wonde ɗeɗo balɗe nayyi ɓennude toon to Gaza kadi yo continue wadde e kadi ƴewde holko peeje bawɗe waɗede hono kamɓe toon to Palestine wadde solution mo mbiyata état ji ɗiɗi mbawa wondude toon taw ko état Palestine naɓe état kadi Israël naɓe ɗum noon ne wayno ko ministre makko des affaires étrangères ma diw kadi janggo pour yadde toon to Moyen-Orient toon to Israël fuɗɗorto caggal muɗum ma yaha leyɗele won gonɗe Moyen-Orient ɗum noon Égypte ne jeeya hen Jordanie jeeya hen Qatar ne jeeya hen e leyɗele goɗɗe ɗe limtaka taw ɗum ɗo fof ko sababu nde ƴewde kamɓe koye mabɓe beele ɓe janta kadi e Qatar gardiɗo peeje walla gardiɗo maslaha goomu maslaha baɗeteɗo oɗo dumon fof pour wawde beele jaam ne dañe toon to Gaza sifti ɗon tan ko kanko ministre des affaires étrangères kadi o yeehi toon joni ma won laabi tati ko jiita e ngol ɗo lawol. Habruji men hande toon to États-Unis kadi toon to Arizona ene wayno ko yimɓe kañumen gonno ko mbiyata fake électeur uji sappo e goho neɗɗo républicain yaltinoɓe hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kañumen koyemen mbi wonde ko kañumen goni yimɓe toɗɗotoɓe holno woteji Arizona jarata noon kadi ko caggal nde secrétaire d'état mo Arizona ko républicain kanko hoore makko nde wawi gonɗinde woteji to Arizona to ne wayno ko président Joe Biden hawno ɗum ɓeɗon noon caggal nde ɗum ɗon donc yimɓe yo marche min mbawino kañum koyemen wiiden porsa on Mike Pence gonno wonno mawɗo Sénat pour wiide ɗum yo salo yimɓe waɗaɓe toon taw ko électeur uji cuɓanoɓe ko ɓooyi kañumen mbatta ɗon koye men pour beele ne mbawa hokkude hono kanko Donald Trump victoire o tugnade habruji gummiɗi toon to Arizona hono kanko procureur mo Arizona oɗo sa joni ƴefti ko wiyeten enquête aji kewɗi huccinde ɓeɗo en pour ƴewde won gueɗe ɗe mbaɗanno hono kanko procureur général biyeteɗo Chris Miles o wi wonde ko ɗum ɗo koɓe mbaɗi ko onon loye tugnade kadi neɗɗo goɗɗo karalla ko fati droit international walla droit constitution e mbi wonde ko ɓeɗo sappo e goho yimɓe électeur uji républicain ji non seulement ko kamɓe koɓe mbaɗi ko kamɓe nangi koye mabɓe saabu kala koɓe kalanno walla kala koɓe doganno e peeje ene wayno ɓe mbaɗi ɗum film uji kadi ɓe kaali ha labti ɗum noon ene wayno ala fof koɓe mbawi yiddirde ɗum noon
hande toon to États-Unis tungnade kadi habruji gomiriɗi toon to Californie hono kanko Elon Musk wiyama mono waɗi jillu makko toon to Israel. Jillu makko ngu noon ko caggal kadi ko kanko hoore makko luural waɗi hakkude makko e Israel naaɓe onon gandi dumonaji ɓe kadi kewɗe jalti on wiye wonde ko kanko plateforme makko biyeteɗo X ɗum noon ko kañum wonno Twitter ene waɗa ene yaltina gueɗe habruji walla poste uji jaltoji hen taw poste uji ɗi henna ko toñoji ko fate juif en haalanoma hen ni won poste uji jaltude en wiide wonde ko kanko Elon Musk omo gonɗini wonde juif en wonde won haaluji kalaɗe juif en jiiɗi ko kala ko wiyete majorité kewandi tubakoɓe reneɓe toon to Europe yo gusto taw ko juif en ɓe gonata dominta ɓeydoto hewde ɗum noon wani kanko Elon Musk o sallinoma ɗum no wawi no portude plainte ni kalɗo ɗum o en jeeyano kadi luural gongal hakkude mabɓe hono kanko Elon Musk wino ko compagnie mo jogui ko fate satellite aji biyeteɗo Starlink omo nelda ɗum toon to Gaza ɗum noon ko yidde on saaha wallude hono Gaza naɓe surtout liggotoɓe hôpital uji walla liggotoɓe organisation ngaji non gouvernemental Nations Unies beele ne mbawa hutora ɗum noon ko caggal nde Israel naɓe koppi ko fate communication gonno toon foof joni noon ene wayno ko nanodiral banggal hakkude makko kanko Elon Musk e surtout ene Benjamin Netanyahu e kadi président mo Israel biyeteɗo Herzog ene wayno ko oɗo o jaaɓi wonde ko satellite aji walla moyen ngaji téléphone aji ɗi neldanno toon to Gaza ɗi maw nelduɗi kadi toon to Israel kono noon ɗi mbawata hutorede toon koye nder ko wiyete en jimadi Israel donc Israel ko kañum contrôle to hol hutortoɓe ɗum Israel noon wino ko wonde ko yiiɗa o nelda ɗum toon so neldi ɗum toon Hamas ne wawi hutorade ɗum pour wadde continde haɓɓirde yimɓe taw ko gueɗe communication oɗo Starlink hutorto ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Elon Musk kadi o jaaɓi o wi wonde ko Benjamin Netanyahu haali ko ene wayno ko pour wawde alay saago Hamas ɓe momta ɗum ha laaɓa alay saago kadi ɓe guitta kala ko wiyete no waɗa boniyankoɓe wonɓe toon to Palestine ko nden jaam wawata dañede hono kanko Elon Musk kanko noon ko haali o ɗum ɗon ala choix alay saago ɗum woniri noon ko wawi wonde fof mon toon hande oɗo ñalawma altini kadi o wawi yindirde yimɓe laamiɓe toon o wawi kadi yaade nokkuji ɗi ganduɗa kamɓe Hamas wiya ko toon ɓe janno ñande 7 lewru octobre hitande 2023 habruji men international guiɗo ɗon jokkodirde e Fuutanke Diaw o waɗinin en élément guila jaam hanki ko fate en toon meftande patude Mauritanie ɗum noon Fuutanke Diaw bisimilla musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio Jowol Sare on calminama meftande kabaruji leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Ghazouani o dawino subaka hande yaɓanto leydi Sénégal kanko hoorejo leydi ndi o yano ko hawrtoyde e pottital jeene ɓiwal woni 9e édition du forum international de Dakar ina dusnomo sete timmuɗo to bawal laaɗe tewoji ngal umtinsi ɗo e nder wuuro Nouakchott taw ina ardi ɗum Mohamed Bilali Mesoud jagorɗo leydi Mauritanie kalfinal gueɗe caggal leydiji e Mauritanie naaɓe wurɓe to caggal leydi on woni Mohamed Salem Oula Merzouk o tawtorama hande to Barcelone e nder leydi Espagne golle potidal jeete ɓiwal woni travaux du 8e forum régional de l'unité pour la Méditerranée ngal potidal noon rendinde ko jagorɗe kalfinaɗe gueɗe caggal leydi e notiniɓe leyɗele jeeyaɗe e fedde IPM e notiniɓe institut euro méditerranée ɓe jewtanno ko fate dartingol jeyɗi e lebte kisɗe paweteɗe yimɓe taw saabi ɗum ko haare wonde to Gaza laabi ene jokki yoɓade pittali ñalawma hande accident waɗi e lawol Attar yimɓe tato maayi hen waɗi gañiɓe ko otoji ɗiɗi natodiri goto mo hinde Toyota A26 e bis jolnunoɗo marchandise hollitama ene jeeya e sababuji accident ji baɗɗuji laabi ɗi dogdo ɓurtude e basgol moƴƴude e laabi ɗi jofnirten meftande kabaruji men ko toon to wuuro Babaɓe dadiɓe hewɓe neldama toon ñalawma hanki sababu o ko beele hadde sukaɓe wadde seppoji no hitande kala ñande 26 lewru novembre ɓe jaltat gam wadde seppoji hollirde métere mabɓe e namdade yo ñawor waɗe e ɓen wonnoɓe sababu wargo 26 soldat to inal gam weltorade duuɓi 37 leydi Mauritanie ɗum wonno koye lewru novembre hitande 1999 1990 e laamu Mawya Wul Sidi Ahmed Taya ko ɗo tongi meftande men ñalawma hande wonno ko musidɗo man Fuutanke Diaw gam radio Jowol Sare Fuutanke Diaw a jarama hande habaruji men international to Mauritanie toujours tungnade kadi habaruji jaltuɗi joni joni hono
kanko gardiɗo leydi ndi Mamadou Cheikhul Ghazouani e décret yaltito ummade son non ko sibabu feetoji capanɗe jeegom e tati ɓiiri hitande ko wiyete en manditare leydi Mauritanie ene wayno o yamiriki ene wiye temedere capanɗe jeenayi e tato neɗɗo taw ko yimɓe nangganoɓe te ko mbiyata ko droit commun toon to kasuji Mauritanie yo goppiti ɗum ko ɓuuri heewde ɓeyɗo yimɓe noon e tugnade article ko haali ko yimɓeɓe déjà ɓe juuteni kaso men ustuno ene waasi jeeyede e ɓeɗon yimɓe neɗɗo nanguiraɗo ko wayno drogue walla nanguiraɗo ko wayno bonandeji patuɗe no yeyde yimɓe walla bonandeji patuɗe e guyka e gueɗe mbaɗe noon ene heewi façon kolla contrefaçon laɓɓinde kalis en gueɗe kewɗe ndimta hen ɗum ɗo fof siftin ɗon tan toon to Mauritanie ko janggo woni feeto mabɓe indépendance goɗo feeto noon hitande foof tuggi tan hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeenayi ha ɗo gonɗen ɗo hitande foof ene wayno fedde oɗo ñalawma so arti ko haaluji kewɗi goni hen haaluji kewɗi noon ene wayno ko communauté fulɓe wonɓe toon hono Alpulaar en ko ɓuuri hewde ene wayno ko kañumen koyemen hande goyata wonde ko ñande 27 novembre hono kanko e laamu makko ancien président kanko ma wiya Taya suɓima ken wona 27 neɗɗo taw ko militaire uji solde sewi e ko wayno officier ji kañumen suuɓi ɗumen wari ɗumen ɗum noon no ɓe mbiri wonde ko laamu ngu wi wonde ɗum ɗo ko sacrifice pour indépendance o donc to banggue noon kadi wayno ko laamu ngu kañum hoore mum wi ko ɗum ɗo ko indépendance ko hunde fonde célébré donc won feetoɓe manditare nde tawne goya won feetoɓe ɗum kadi tawne jala habruji men international hande toon to Sénégal e tugnade kadi habruji gummiɗiɗi toon to journal biyeteɗo Sénélion ono kanko biyeteɗo Babacar Samb ne wayno ko parti Pastef o wonno kadi ko kanko joɗino parti o toon to France article mo windi walla nder lettre mo windi o ene wayno wiwo kanko o yalti e oɗo parti biyeteɗo Pastef ɗum noon ko caggal nde l'ancien parti Pastef nde suuɓi hono biyeteɗo Bassirou Diomaye Faye yo won ko wiyete ko mbiyata deuxiéme plan candidat beele woteji garoji hitande ujunnaji 2024 e kanko noon e nder konngol ngol haala wi konde holno ɓe mbawi suɓorade neɗɗo gonɗo kaso e kadi ko takka ko en ko gueɗe ɗe ganduɗa ene peese ne wawi jogade bonande fewi parti o elle en mataw yimɓe woɗɓe ngala toon Sénégal taw ko yimɓe joguiɓe doole wawɓe tambade destiné Sénégal o wi kadi ne wayno ko pour ko fate makko o wi wonde ko suɓade hono Bassirou Diomaye Faye ene wayno ɗum ɗon ko pour makko o ala hen surtout wayno woteji paaɗi o wi kanko ko o hande o ɗamini ko Ousmane Sonko ko ono gonɗini no wondi foti wonde candidat e ɗum noon ko wawi wonde fof wi o yalti parti Pastef ha hande toon to habruji men international toon to Sierra Leone ene wayno ko balɗe ɗiɗi ɓennuɗo en hono groupe goto an arin toon Freetown noon capital mabɓe ene jogui kadi perlaji ne fellodira e gardeji gonɗo toon to ko way base militaire e ɗum noon caggal muɗum ene wayno ko kanko gardiɗo leydi guila hanki ene wayno waɗi ɓe jamiri ko wiyete couvre feu ɗum noon pour wiide wonde hadde ndeɗo bonandeji ɗiɗi ndeɗo bonande layde kono kanko noon biyeteɗo Julius Mada Bio kanko woni mawɗo leydi ndi o wi wonde ko ɓe nangi yimɓe hewɓe ardinoɓe ɗiɗo groupe aji garnoɗi toon ene pellodira yimɓe ɓe nangi ɗumen eɓe continue kadi yiilade yimɓe woɗɓe wawi wonde fof e noon ɗum ɗo wanno ko jam balɗe ɗiɗi ɓennuɗe toon to Sierra Leone ko ɗum waɗi kadi hono communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO kañum hoore mum kondini oɗo ndeɗo feere ƴemde ƴeftede toon to Sierra Leone pour kadi dérange ko wiyete gouvernement constitutionnel gonɗo toon to Sierra Leone ha hande habruji men international toon to Afrique o toon to Côte d'Ivoire e tugnadi kadi ko Jeune Afrique windi hono kanko Tijane Thiam ene wayno ko kanko kadi ko financier wonno wiyama wonde o wi o sudi wonde candidat pour parti biyeteɗo parti démocratique de Côte d'Ivoire PDCIA ene ɗum noon koye nder hitande ujunnaji 2025 pour yidde wonde ardade leydi ndi ma en gartu dossier muɗum e journoji men garoji kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habruji men international toon to Gaza walla toon to Palestine tugnadi kadi ko yalti toon hono kamɓe Hamas ɓe mbawi oppude ken wiye 11 neɗɗo ɗum noon ɓe ndewni ɗum koye juuɗe croix rouge international ɓe mbawi hollude ni vidéo ji ne wayno ɓe dokka ɓeɗo totta ɓeɗo yimɓe taw croix rouge ene addu toon ɗum noon 11 neɗɗo oppama toon en ɗamin noon tugnadi kadi nanodiral bandungal hakkude mabɓe kamɓe Israël
ko à chaque fois nde ɓe goppi yimɓe gadda ha toon israel kañum ne woppa yimɓe hono nangganoɓe toon to israel taw ko palestine naɓe kono ne wayno goppugol yimɓe palestine naɓe ngol israel leltini ɗum seeɗa dugnade kadi e hamas ko woyti wi wonde israel ko kañum tewi waɗi noon par ce que ne andi kala nde yimɓe muɗum palestine naɓe goppa so gari no jaɓɓorte ni ɗum kadi ko israel yiiɗa ɗum ko wawi wonde fof ene wayno caggal mum israel kañum hoore mum woppi ken won 33 palestine naɓe ɗum noon artiri ɗum toon to west bank pour wiide ko ɓeeɗo kañumen woppi hannde ko jiida e ɗum noon toon to ha hannde to gaza tugnade kadi habaruji gumiriɗo toon hono kamɓe qatar ene wayno ko kamɓe gardi kala peeje baɗɗe seeɗa toon maslaha no dañira surtout yen ɗeɗo balɗe nayyi no harane deeƴino toon ni ko kamɓe gardino ɗum e kadi ɗeɗo balɗe fof gonno koye ƴeewde kadi beele ɗum ne ɓeyde e tugnade noon e ministre mabɓe des affaires étrangére ko haali e kadi israel gouvernement mum ɗum kañum hoore mum refti hen wonde kadi jaɓodiral kadi waɗi hono kene wona balɗe ɗiɗi goɗɗe ma ɓeyde pour wonde ko kala ko fate bombardement ji ngala toon e ɗum ɗon kadi ko tugnade ɗum ɗon hono kamɓe états unis kadi eɓe jiiɗi ɗum ɗon continue e ɗum waɗi donc ne jeeya hen délégation ngaji mabɓe ministére des affaires étrangères moɓe neldi toon to moyen orient ɗum ɗo fof ko wawde ƴewde holno solution wona seulement no guerre dartori mais kadi holno leydi ndi palestine fof no worno holno wawi to dañde jaam taw ko noɓe jiiri ko gouvernement ji ɗiɗi tan mbawi wonde toon état palestinien e état israélien ko jiiɗa ɗum kadi ene wayno ko hiisaki ene wona 250 oto camion mawɗo mbawi nadde toon to gaza hannde guiton ɗeɗo balɗe nayyi pour addude tawne gaddi gueɗe cafrotoɗe gueɗe kadi ñameteɗe ɗum noon fof ko sibabude truth cessez-le feu temporaire gonɗo toon to gaza bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diowo Sarr ko ɗi habaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar siftinɗon tan hannde ko ñalawma altine 27 lewru novembre kadi ɗo en oɗo sadio jarten ɗe jarten ko moyen 1 degré celsius wonande wonɓe nokkuji taariɗi Westchester e Mason ene wayno ɗo e minuit ma température o telloy ha kene wona moins 3 degré celsius ɗum noon ko ɗi habaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar en mbaale jaam ha janggo kadi so tawi Allah jaaɓi on jarama.